أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. الحمد لله الذي أنزل السكينة علينا وعلى جميع المؤمنين إن شاء الله تعالى. إن جتي الله سبحانه وتعالى إن جولي إن لا صلى الله عليه وسلم إن ñaguima du'aw en duwima dendagal julɗo woni en mbi ɗum yo Allah reen ɗum, Allah waɗano ɗum sutura aduna e lahara. Kowona ɗum ko en ceerata e yettude Allah gam moƴƴireji o waɗante en, o jippinta emen ñande kala, woppide en cellal meɗen, hokkude en kattande, ɗalduɗen haqqillaji meɗen e wawde kadi rewidade muuyaji ɗi muynoɗen walla juɓɓudi ndi jinnoɗen timminde ha mbawɗen timminde ɗum taw koye hoddiro Allah e bawɗe makko kanko Allah subahanahu wa taala. Wadde eɗen jettamo e gonɗon yeeso, eɗen juula e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gam ko kanko woni sababu woodede men e oɗo aduna. Kala ko mbawɗen dañde e moƴƴere kadi ko kanko woni sababu. Wadde eɗen jettamo e gonɗon yeeso. En jetti jinnaɓe meɗen gam ko kamɓe kadi goni sababu ha mbawɗen yaltude e oɗo aduna caggal mana Allah tagui en inchallahu taala. Ko wona ɗum ko en calmini kala mene tawe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma e weltare TV. eɗen ñaagui Allah nde Allah waɗata emen ndenka muɗum, Allah suura en ha mbawen yettoyade to jiɗɗen yettoyade to, o waɗana noon kadi dendagal julɓe. En calmini mawɓe dental ngal ko wayno Abdoullahi Sar en, Ghali Abouba en, Oumar Samba Sy en, ɓinguel Baba, Ibrahima Seydou Kane en, joom juɓɓuɗi Aboubacry Ba, kono kadi ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdoullahi Sy jooɗiɗo e yeeso haalirde he to masiŋaji to, ko musidɗo men guiɗo men sehil meɗen musidɗo julɗo kala ɗo woni, neɗɗo moƴƴo bawɗo golle muɗum hono Saïdou Abou Ba ɗo e leydi Paris. ɗum noon en calmini fofof. eɗen puɗɗo yewtere meɗen gonɗoɗen koye yewtere Annabi Yousuf. en garino ha ɗo ñaagui Allah yo Allah nannumo kaso kanko Annabi Yousuf. kanko Annabi Yousuf o wi jomiraɗo subhanahu wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim qala rabbi ssijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. o haali kaɗo haala yehima joomam nden noon taw hankadin satti e makko lamma shtaddat bihil walla lamma shtadda bihil kurbu tawajjaha li rabbihi fil farji. on saaha satti e makko sattene nde ɗo yaari foof rewɓe ne ɗaɓɓamo kanko Annabi Yousuf. kala ɗo yaari so arti e galle he o tawa rewɓe ne padimo ɗon walla ne gaddi alhaaliji mumen, sarbetaji mumen ene beddi ɗon. so yalti boowal ɓe paddomo e beddaji he. hankadin o huuli oto oñaade e wadde ko Allah yiɗa kanko Annabi Yousuf. ɗo tan o wi joomam mi natoya kasode ɓuuri moƴƴude e ko ɓeeɗo ewnoto kam e muɗum ko. ɓeeɗo rewɓe mi natoya kaso ɓuranimi ɗo gonmi ɗo joni e oɗo sifama gonmi. laysa fima yad'unahu iley mahabbatum wa raghaba. koɓe noddatama ko wona hunde yiɗande, wona hunde rerɗande. sa wi noon holko waɗi Yousuf ko jabanaɗo duwaw o duwata ko tan Allah huncinamo habaru maɓɓe. Yousuf ɓuuri andude ko waɗi ko e gandal Allah, kanko ɓuuri andude holko waɗi omo ñaago Allah mo nataya kaso. ko waɗi ko jabanade duwaw o wawi tan Allah dandama bone ɓeeɗo. mi jabama mi wima Yousuf koko ƴelliti e wonde kaso o ɗum ko e yamirore Allah jeeya, o felliti duwade yo Allah nannumo kaso. nde won noon annabi duwotako e belade fittade muɗum ala haysen duwo tawat koko longina ko duwoto ko o duwo. wadde joomam nannoyam kaso ɓuranimi e koɓe noddatami ɗo ko joni mimma yad'unani.
مما يدعونني في علم مضارع مبني على سكون الواو والنون الأولى للنسوة فاعل والثانية نون الوقاية نون دمو ودنون اللي كانكو يوسف ويكو اللهم مصرف أني كيدهن لأجل أن لا أصير من الجاهلين e joomam firlitanam peeje ɓeeɗo rewɓe woto mi laataade woto mi watti doyde jeeyami ko e majjuɓe mi golla golle majjuɗo gollatno gandu kala ko woni gandu so golli golle majjuɗo tan o wonti majjuɗo sabu o foti e majjuɗo sabu li annaka illam tasrifu anni sirtu minhum id la qudrata li alamtina'i illa bi inayatika li jomam subhanahu wa ta'ala sibi an so tawi a firlitani peeje mabɓe ɗe ga am mami wattido ko e mabɓe jeyami nde wonnon mi ala kattanɗe min e hattade hooram so wona nden kama tawaɗo am ɗo walisa fastajaba lahu rabbuhu ko ɗum waɗi allah jabanimo ko duwi ko fasarafa anu kaydahunna allah firliti peeje rewɓe ɓe ga makko kanko annabi yusuf innahu huwa samiul alim allah ko nanowo konngol ko gando golle gollade eɗe cuwa gollede foof allah ne andi ko jogori waɗede caggal ɗum summa bada lahum min badi ma ra'awul ayati caggal ɗum feeñani laamɗo o e wondiɓe mum wonde Zuleyha ari o wi joom galle makko o ngelɗo cukalel abraniyan keewel woni Yusuf hersini kam e yimɓe fof o habri yimɓe fof wonde ko min dartirimo hooram min dartirimo hooram min dartirimo hoore makko aha so tawi a yamiri kam mi gantinomi yalta e mabɓe nani de walla cohamo ɓe feeñaniɓe noon kamɓe so heede Yusuf nde ɓuri wonde maslaha wonande yiyande mabɓe e wonde kadi ɗum ɓuri wonde daɗal Yusuf e to tolni hande ɗo saabi kamɓe koye mabɓe gandi ko Yusuf wondi e oɗo saaha joni alhamdulillah joni noon ɓe mbimo la yasjununnahu hatta hin ma en cogmo ha ɗo e dumna tan ha ɗo e duuɓi jeeɗiɗi en jeetati hen ma en cogmo ƴeewen ha haala yimɓe ka taƴa e makko joni noon ko raɓɓiɗi haala ko tan Yusuf duwaw mum jabama ɓe nangi Yusuf ɓe cokoyi ɗum e kaso nde o natata kaso nde noon omo naddi e sukaɓe ɗiɗo sagataɓe ɗiɗo o dakhala ma a hussijinu fatayan naddi e Yusuf to nder kaso to sagataɓe ɗiɗo ɓe noon ɓe gonno koto lamɗo to goto e mabɓe joguino hedno ko e yarnude lamɗo o kala nde sohli ndiyam ko kanko so sohli sangara ko kanko kala ko sohli ko faati e ko yarete ko oɗo yarnanno lamɗo o goɗɗo o on henno e kala ko kene ñaame ɗo lamɗo ɗo kala ko lamɗo o ina ñaama ko oɗo heetuno hen oɗo ko surhum wiyete oɗo ko jurhum koɓe ɗiɗo joni noon kamɓe ɗiɗo mbanno maalde eɓe mbara lamɗo o kono koɓe yeenaɓe goto e mabɓe ƴetti posone waɗi e ñamde muɗum ɗum ko joom ñamde o wonno nde waɗi posone e nder ñamde makko o haalde oto salima ko juuti kono o wawtimo ɗum seeɗa kanko o waɗi e ñamde makko posone kono joom jaram o waɗani e jaram mum posone kañum ɓe gari haɗo lamɗo ɗo joom jaram o siiwi joom ñamde o ɓattini ñamde muɗum o waɗani lamɗo o e nokkuyel mum ɗo ñamata ɗo lamɗo o ƴetti wi ne ñaama joom jaram o ko joom ɓernde ndeysan yurmotode o wi lamɗo o woto ñamde e ñamde nde ko waɗade posone ɓe ko mbiɗa o wi aha kanko joom ñamde o wi ala wona min waɗi e ñamdam kanko penowo ko kanko waɗi e jaram makko posone sa ñami maya lamɗo o wi aha o wi joni hankkadi onon batti jamfade mi oɗon posnami joni goto hen mon foof yo ñam ko adduno an yar ndiyam ma an ñam ñamde ma joom ndiyam o yari ndiyam mum ha laaɓi joom ñamde o nawi ñamde ha ɓaɗi hunuko
ronki ñamde sabu ne andi so ñaami ko maayo on saha noon ruttini ñamde de caggal no ɓe ƴeewi ɓe tawi ko oga kam waɗani sabu so waɗino ma yanno yari ha laaɓi kono kamɓe ɗiɗi foof ɓe coka sabu kamɓe ndendi e feere he woɗi ɓe nadde e annabi Yusuf to nder kaso to alhamdulillah woɗi jomiraɗi wo dakhala ma o hussijini fatayan ɓe naddi e Yusuf nder kaso to on saha noon ɓe gonani toon hay balɗe ɗiɗi timmude wiyama ɓe jii koyɗol wiyama ɓe jiyani kono enen mbi ko ɓe jii koyɗol ɓe jii Yusuf ene fira koyɗi to nder kaso to ɓe jii Yusuf ne fira koyɗi nder kaso to ɓe mbi bisimillah enen mbaɗen feere kumpitoɗen mo ƴeewmo beele kanko ko firata koko gonga walla wona gonga ɓe mbi joni jehen peppinoɗen koyɗi kaalen ƴeewen ko haalata e koyɗi he on saha noon ɓe gonde Yusuf toon fodde duuɓi wiyama hade mabɓe haalde koyɗi ɗi wiyama ala timmani duuɓi no sifori foof defte ɗe kam mbaɗi koɓe gondi fodde duuɓi 5 ko nden koyɗi ɗi puɗɗi arde hakkude mabɓe e annabi Yusuf nden ɓe puɗɗi haalande annabi Yusuf koyɗi ɗi ko caggal nde ɓe gondi duuɓi 5 ko ɗum woni ko ɓurɗen janggude e qissa mabɓe ɗum waɗi jarnannoɗo laamɗo o on adi haalde on ɓe gaari e Yusuf kamɓe ɗiɗi fof ɓe jooɗi yeeso makko jarnannoɗo laamɗo o wi minen de min jii koyɗi min jiiɗi pirtanamin koyɗi ɗi Yusuf wi bisimilla ko woni koyɗi mon kaale jarnannoɗo laamɗo o on heɓɓiti wi inni arani asiru hamran min de mi yi ari e yamboɗo hama sangara mbaɗa hama sangara mboɗo waɗa ɗum e kaas mi yi mboɗo woni e nder guese ɗe mana ko inabuji goni hen ne wayno leydi leɗɗe inabuji mboɗo jogui mana ganduɗa hoorema kaas mboɗo jagga inabuji ɗe mboɗo hama ene rufa e nder kaas he ene wayno noon kaas mo joguimo ene nandi e kaas laamɗo mi hami hen noon ha heewi jaami mbami kono komi nawanɗo laamɗo o kaas o ni kanko o haadi ɗum goɗɗo o heɓɓiti wi wa qala al akharu on woni ñamminannoɗo laamɗo o min de mi yi mboɗo rondi dow hooram mburu o ene woni e dow ɗable ne wayno dow palat tan mbiyeten kono noon ndiwri ene juri e dow palat he ene ñaama mburu o minen noon min jiiɗi ko kabra min ɗiɗo koyɗi kam kanƴi holko ɗe pirtata eyyi min ko dow hooram de jiimi palatuji 3 ene goni dow hooram he mburu ene fawi dow hen ndiwri ari ene siko hen ne ñaama joni noon holko woni firo majji saabu sa yi min gari e ma inna naraka minal muhsinina minen min jiima jeeɗa ko yimɓe moƴƴuɓe saabu jeeɗa ko yimɓe firoɓe ko yiɗi saabu kamɓe ɓe jiimo kala ñawɗo ɗon omo ara mo safra ɗum taw koye memde e duwade ɓe jiimo kadi jamma fof ɓe kalnamo min jiima jamma aɗa immo aɗa juula aɗa huccita e joome o min jiima kadi aɗa hoora ñalawma min jiima kadi kala toñƴoma aɗa wasa yoftade aɗa muñana ɗum min jiima kadi aɗa weltina yimɓe ɓe kala neɗɗo cuniɗo walla goyowo gara gona yewtidde mum ha daƴƴa nani joni noon min jiirima ɗeɗo gueɗe foof Yusuf ne waɗatno ɗeɗo gueɗe foof ɗum waɗi sababu ha juuti o watti wiide ɓe muñe beltoɗe ɓe mbatti wiidemo barakallahu fika yo Allah waɗema barke nde wonno hewɓe hen keccimo kanko annabi Yusuf e on saaha nder kaso fu barakallahu fika ya fata yo Allah waɗema barke e hima sagata ma ahsana wajhika ndeysan ka wis ko yoni ngoɗo yeeso ma wo hadisaka e ndeɗo yewtere ne jewta ka wis ko welni ndeɗo yewtere lagaɗa guuri kalana
fi jawaci si jiwaati ndeysan minen min mbaɗama barke min barkinama sababude hoddude e ma an e nabi yusuf lagada buurika lana fi jibarika famin ayni anti on sahaɓe mbimo an holto gummiɗa qal ana yusuf ibnu safiyullah yaqub ibnu zabihillah ishaq ibnu khalilullah ibrahim min de mbiɗen ko yusuf min komi ɓi mana gandanɗa hoorema laaɓanɗo allah yaquba komi ɓi mana kirsi allah on ko ɓi kirsi allah biyeteɗo ishaqa on ko ɓi ibrahima on ko sehil allah alallahu sahibu sijni joom kaso o wimo hema cukalel hema cukalel ay saɗa hattanno aɗa wawi a woppat lawol mum gonɗa e dow mum ngol mami newnane noon koddiguma ɗo henne mami suɓane suudu saɗa haaji taw ko an tan wonata toon aha saabu mi yima an ka gando kono ay ɓeeɗo rentoɓe woppuɓe eyyi ko ni alhaali o wayi alhamdulillah ɓe gondi e yusuf fodde koɓe gondi e mum ko ɓe gonɗinimo to nder kaso to ɗum waɗi ko ɗo ƴettete gando ene foti feññinde yambagi lil alimi l amila an yadhara nafsahu li yaqtadi bihi gando so ari e nokku so tawi anduɓe kewani ɗon yo feññin hoore makko o feññinaɓe diine o feññinanaɓe allah e nelaɗo mum beele ɓe ñemtinamo saabu addana yusuf feññinde hoore mum e on noon saaha ko haɓe haw noddaɓe haw wawa noddudeɓe e limanagal haw wawa noddudeɓe e limanagal ɗum addana yusuf feññinde hoore mum ɗo ɗon so wona ɗum yusuf feññinta hoore muɗum yankinare makko nde ɓuuri wawde feññindemo e hoore makko kono noon sa yimo feññino hoore makko sa yimo feññino hoore makko ko wawde yidde noddude ɓeɗon e limanagal beele aɓe gona gonɗinɓe allah subhanahu wa taala wadde noon hadde makko yaltude kaso o taw yimɓeɓe foof gonti gonɗinɓe allah kamɓe foof ɓe gonɗini allah alhamdulillah ɓe goni e ɗum ɓe goni e ɗum ɓe goni e ɗum eɓe golla ɗen ɗon golle ɓe namdimomo koɓe namdimo ko kamɓe ɓeɗon sukaɓe ɓe namdimo yusuf koɓe namdi ɗum ko bonjour ɓe namdimo yusuf koɓe namdi ɗum ko jafoɗon di yusuf wimami habru on facciro koyɗi mon kono noon haade mi habru on facciro koyɗi mon mami habru on ñamde jogorde arande en nde jogorɗen arsuguinede ɗo e ɓoyde seeɗa mami haalan on ñamde nde holko nde jogori wonde hami gasna mi fuɗɗo haalande on koyɗi mon ɗi koyɗi ɗon ɗi eyyi ko ɗum woni koɓe kaldi yusuf heɓɓiti wi joni garami haalan on ko jogorɗen ñamde oɗon ñalawma hande qala o wi la yatikuma taamun turzaganihi o wi ñamde nde ɗo arata e mon ñamde nde jogorɗon ñamde hande nde arata e mon so wona kabrumi on facciro ñamde nde ko jogori wonde joni joni nanon ko adide ñamde nde arata ko jogormi haalde ko noon koko allah andinimi joomam o zalikum mimma allamani rabbi o wi ñamde nde ɗo nde jogoɗon arsuguineɗe hande nde jogoɗon ñamde arata jippota ko ɗo e nokku he so wona kabrumi on fodde ñamde nde ɗum siforto e alhaali muɗum foof te kadi mi haalan on hol waktu mo ñamde nde arata mami haalan on ɗum ɗum ɗo ne joofo wonde kawisaji makko kawisaji ne coomi e makko te kadi mo habre mana gandanɗa hoorema ko wirni suwa arde ɗum ɗo ko kawisaji sa ƴeewi annabaɓe foof ko ɗum woni ko mbaɗanno sa ƴeewi hay annabi isa ko ɗum waɗanno wona annabi isa wiyanno ko wo unabbi'ukum bima ta'kulun wa ma tadakhiruna fi biyutikum mboɗa habra on ko moftuɗon ko ñamɗon hande mboɗa habra on ko moftuɗon moftanɗon janggo oɗon goni oɗon mofti nder cuuɗi moɗon on cuwa ñamde mi habra on ni annabi isa waɗanno nani ɗon noon ɓe keɓiri ɓe mbi i annabi yusuf
ɗum ɗo noon ma taw fa qala li yusuf haha min ilmi l arifina wal kahanati fa min ayna laka haha l ilm ɓe mbi ɗum ɗo noon mana ko wagueɓe ɓe ko ɓeeto heɓɓe e allaji ɓe ko ɓen woni anduɓe ɓen jogino ɗeɗo gande kalantano yimɓe guila ko hunde guila ko arani an holto dañƴa ngal ɗo gandal yusuf heɓiri wi zalikum ma mimma allamani rabbi ay ɗum moɗon de koko joomam andinimi aha ko joomam andirini de ko ɓe kalɗon ɗo ɓe noon min mi ƴangani ɓe ni mi gonɗinani ɓe mi rewani ɓe mi alani noɓe haaju saabu inni taraktu millata qawmin la yuminuna billah min komi ɗaccuɗo diine kala mo gonɗinani Allah on komi ɗaccuɗo diine mum te wo hum bil akhirati hum kafirun te on mo gonɗinani Allah o gonɗinani lahara ko jedduɗo lahara o ɓe ko yedduɓe Allah ko yedduɓe janggo lahara koɓe heefereɓe min mi rewani ɓen ɓe mbimo holmo joni mo ndewɗa o wi wattabatu millata abai min dowmi ko diina wabiraɓam ɓe mbimo hol wabiraɓe ma woy ibrahima e ishaq e yaqub joni noon ɗo feeñaniɓe wonde o nodditima annabagal o feññini kawis saabu kanko o jeeya koye suudu annabagal saabu kamɓe eɓe nana haɓe gandi e nder nanalla wonde mbiyatan ibrahima ishaqa e yaquba ɓeɗo ko lollirɓe nelal wonde Allah nelinoɓe e aduna he ɗum waɗi fakhru razi wi annabi yusuf ko annabi e nder kaso sikki ala noon o nelama kanko woni annabi ko adi duuɓi 40 eɗen gandi to banggue mana aada ko ɓuuri lollude annabi ko duuɓi 40 neldete kono annabi yusuf o nelama ko adi duuɓi 40 omo yaara duuɓi 30 mbiyama ala o nelda ko duuɓi 33 wadde o ɗeɓi nandude annabi isa gurdam walla yahya annabi yahya ɓeɗo foof nelama ko adi duuɓi 40 saabu sa ƴeewi musidɓe makko ɓe beddimo e nder woydu he komo yaara duuɓi 17 o ñiiɓi e nder woydu he wiyama ko balɗe kono wiyama kadi o ñiiɓi hen fodde duuɓi ɗiɗi wiyama duuɓi 3 ko wiya hen kone heewi caggal ɗum kam no sifori foof ko balɗe ɓuuri jaggede o ñiiɓi toon o yalti o ari mana ganduɗa hoorema e junggo lamɗo o woni toon duuɓi 13 sa rendini dumunna mo woni e kaso o e dumunna mo jibina faade e kaso o tan e fofof tuggi tan guila o immi wuuro mabɓe duuɓi o yarannoɗi ha to woni lamɗo ɗo hawnari kaso ɗo ha kaaɗo haala ka kalten ɗo sa rendini wo bil jumlete sa rendini haala ka foof ko duuɓi 50 joni noon ɗo omo haalnaɓe kaɗo haala o wi wabiraɓam ko ibrahima e ishaq e yaqub ibrahima jibini ishaq ishaqa jibini babam yaqub yaquba jibinimi min kaldo e mon ɗo o te minen ma kanalana hananani minen galle amen o galle annabaɓe an nushrika billahi min chey nde min ndendinta Allah e goɗɗum ɗum moƴƴanta min lebdane e amen minen dental mana annabaɓe nde min cirkitta e Allah hunde wondude Allah ko laɓɓini min ko Allah ko nema mum mo waɗe e amen o e dendagal mana façon ngaji nema Allah waɗini min ɗum ɗo noon wa haha taridun ɗo bi tarki ma hum alayhi ɗum ɗo woni koye ardanare ɓe beela ɓe goppa koɓe goni e dow mum ko koɓe cirkiɗo Allah ko koɓe maɗa koɓe goni hefereɓe ko kono maddana yusuf haalande ɓe kaɗo haala wa hada taridun lahum bi tarki ma hum alayhi min ashirki ka annahu elle kanko yiɗi wiide la yasihu lil abdi daifi l ajizu al muftadiru an yabuda ma huwa muftadirun ilayhi anani kaɗo haala de annabi yusuf wi sellanta maccuɗo Allah taw ko maccuɗo Allah looɗo maccuɗo Allah donkiɗɗo maccuɗo Allah katojinde fewde e Allah nde o rewata ko ganduɗa kañumne kaydi ina hatojini fewde e Allah ko ni annabi yusuf wiima hananta maccuɗo Allah looɗo maccuɗo Allah donkiɗɗo maccuɗo Allah mo ganduɗa ko katojinde fewde e Allah kanko nde uruttoto kadi o rewa goɗɗum ko wayno makko ni ɗum hanani sellata ala waɗi wiyetake o harmini ɗum ɗo e mabɓe kanko yusuf kono noon o laɓɓiniɓe fewde keferu immorade keferu on saaha o wiɓe ɗum ɗo ko kalami ɗo ko zalika min fadlillahi alayna ɗum ɗo ko ɓuural Allah ngal Allah waɗi e amen ko
ɓurniri min hokkude min wahyu ko hokkani neɗɗo fof wa ala nnasi e yimɓe woɓɓe ne kayni wonɓe o waɗani ndani taw wona minen tan kono walakin aksara nnasi la yalamu la yashkurun hewɓe e yimɓe noon heefereɓe mantani Allah saabu ɓe jeddi Allah Allah tagma wurduma hokkuma cellal hokkuma no waɗa wurta duttoɗa mbiya Allah wodani ɗum ɗo ko wasde mantude nemaji Allah ɗi Allah waɗani ɗo walakin aksara nnasi la yashkurun on saaha Yusuf wuli o dari fewde e nodduɓe e limanagal o dari tan omo nodda ɓe limanagal o suwafirtu koye ɗiɗi de ɗum ɗo foof lombi ko hakkude nde yimɓeɓe suhaɓe ɗiɗo ɓe kalanimo koyɗi mumen o suwafirtude koyɗi ɗi omo ari omo haala ɗiɗo haallaji fof kanko annabi Yusuf o suwafirtu koyɗi ɗi ala koyɗi ɗi cuwafirte taw o haali ñamde arore nde o haali ko liɗɗi o haali mana ganduɗa ko liɗɗi mana juɗaɗi o haali ko mburu additte hen ko niwayata no wirni foof o haali ha gasi o gasni o jokki hen kaaɗo haala kanko annabi Yusuf lefol ɗimmol ngol noon ko ɗo haaɗi eɗen gadda lefol gadingol ngol ne jaafoɗon ko ɗo haaɗi eɗen gadda lefol ɗimmol inchallahu taala